Farida! Farida! Naam, Baba! Tu es gonda, kan? Yo, Farida! Et tu es là? Oh, tu es linde, il y a ça, il y a un gajabo. Moi, je vois un gajabo. Non, on y est ganti moton dona. Ganti pour le débodo, ganti moton do. On en do. On voit la tamma bétation, voilà. To jotta min mi do wurta aya ha sare alaji usman to hosana mi dongle am fere hosina mi ato jotta na baba ya hallo alora kam min kam mi do dilla wuro ganti ji modon do ah action kadi mi joda min wa faddum yata e mi ya pelle kugal buriel e wiyam ke way dole way seto bi do mari dareji je lekol mi ha pel kadi hande ko kugal moftugo buwe ma be wiyoy sebe dareji ko dum sebe dareji wala billahi mi warta ramtugo yimbe pide tal kanjum be tam kadi sebe be dareji wala ko dum e dalila hande di man ay wakati fere ko nyamugo mi nyamata ngam mawbe mawbe amin man mazunu ban ci fodo wabbe wala ko dum dalila la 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 ala o dum mojo ya wuri aw yotta ma do yen kay bi dankali man war wuro war o way wuro leni leni Hey, Bingel. Anda Bingel mama kadi daru awara tamna apara tamna na do jalebi amna na alali ba mi gorji madu farida jonda da ma wara farida jonda da ma wara na do jalebi amdu dada farida wara farida Oi be am be ngata gusa na ay dodo wala dereji wala kodu mi miram timo kiri no gori am ama be te o kugal bure se be dereji kodu be dereji do fide bo Allah waddu goddo fere fere war war gal do mar haybiya na adu lara war to asin tata sawar ko fen ko aye bi en wata goddo way be take yo way dole way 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 kugal spat se be dereji maulata la dole goddo lorta le kulma e gido larne sen miti goto ni a bingel debbo ta alara do wura wup se mi darnima ayi min do berndi am dudai wato yid gomi lara danejo se mi accamo avabi do to kanju wadi se mi tawi dikka mi darne mi regile mi dartine ama ha fatude do woni na ngam jotta don ne bay wato min ma mi wangiti ha don mi don no ha malaysia mi yehi malaysia no france to banni man wato wodi dan accident fere wadi se avion mal sol dinya ma hado avami ko to ama pat dum billahi yawa ngam bani mi lari abodejo do hani mi yare gal malaysia tunisia pantelesia be francia wato andanovas love love wato love do en tokkan har len gidi ko avami do to en har lo tirini do na dum warti lo to amma to en takkindir si warta love a warta mannequin de la maneko avamina a warta bo bodejo de la bodejo
ki a eske ti ba compris bien karo darni am diga nane si halaji yeccam ne ko ayidi tan na wato bayugo milari ma midi hay warta lovers lovers but I got like love man you know the love eh to ayidi banni gam na sai ta sare gam min kam mi fama okay allo no I is coming bros front no problem thank you very much from America Malaysia yes no problem thank you very much to wato ayi minin don min yadi Malaysia ya gwamdo wato sai warti fuwa mi wurti fere wato sare mono ayi wato galnido to wala ko dume amieti mane kendi la mane ko en D, N, D, N, D. 1, 2, 1, 2, 1, 2. La galdada butu, amma milo di bigel de boro. Telephone do mana dum wala amma wari ti tum milo beli dum ajiba. Mimo, hello, I some crop from pra sankete. You got the idea, you got the mood. Ta yi hado mi ramti baba do fili hado kenya sare to mauri dam nayi zaman san di motu ma be haba ta daga hado na ka hado mo nayi mi do tamma sare man hatudo wallahi mo tagu hebata ne labo sam ai duniya man sanji tar ta wari a bayan sai kullaye montre kullaye montre da be lara be respecti yo in hande kam ko dume tira patti un petit frère veng Allah sai ne e kude alhamdulillah e sungulla send me the haminele asar do e ba kyona na mo asar do walla kuri sembe minele kam an ka lariyam bo e min ande dum mo men moina mi anda mo jamma alariyam sir petit frère lu mon petit mi non petit frère ma ay ngat to alari mani alariyam nande a petit frère ay na mi yaware eh mi na via ta mi ya mo a kyona na mo lata e a mo jo mi bi alariyam bo e mi larima alariyam alla mi larima walaki Alariam. Ye milarima. Milarima. Mi vi alariam ka. Ka Allah milarima. Wallahi milarima. Na mi tamaino dum bani man. Amma Allah chani do hokke muyan. Amari haje. Wato. Mi amari haje. Wato kyo? Eh. Wato. Wato wato kyo? Wato wato dume. Wala ko dum man ka Allah yare jambe masibo ma. An andi be Allah. Masans nan nan de. An andi be Allah yare jambe. Minna wadi a wadi sa hande da be bonima dey dado habdina fami ko e anandi bella yawa jumbare min kam wataala aya faaki e Allah hokke munyal jodo an senne lugo goddo ha goddo kay wala ko dum en kam yaadu be lalura ma abdu be bonima dey e wala ko dum mi wallahi a wadi sa manga dum jumbare ngelo mare jumbare na be ngata fitina tata a wi a wada bonan den yende jumbare amma bo wala problem to na ga jumbare gal ira ga alami sai ndo kam koy ma bidi gini ma Allah sene wai Allah ke ja anka problem on awar tiria do na me ku de le sungule to na wala na problem on awar tiria do na kai na mi wi alami sa do e to mi wi ma na ne ma wadi ko mi wi man ha do siki ha woni mi wi ke yo jumbare tanga da bonanda tanga da fitina be himbe ira da jumbare wato tawadu fitina an kam na mi no tawada fitina de ta wato bibbe adama be ngada bonanda ngel jumbare de dum ngelle jumbare bo sai mi tawi na ayi hadi salamu alaikum an do mi tawi ba sai kai de kai Allah ke mun yi an do mi tawi ba kai darule larule wallahi tallahi to fitina ayi ha mi holliti mi tawi ba sai dan mi tawi an kam bana aru sa ta biya ba sa patam kai mi mi holle na an ayi di wi go keo ha kollam asati bendina ha kollam ana simtata du to wala ko dum ha mi taskani en wada ngam min aya e ma ko jetli ha shung shung ke
wallahi wodi yeddere fere be bobbe mako jottan wadde mo je bon nan de yawa na ander gite a famidu de wadani mo sem mi wadi lar jotta kurol je fidiatore lar